weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to teccana to jowol to awoynade to jingue jeeri to jeeriyela tumbere to marisa to loƴol to lobbudu barogal to mafondu to ɗal hayam to tufde makam to ligel dede to agrisa to sincana jakiri ko on takkusan juula ha to duɗal ceerno siyel to likseba ha to dal ceerno mamma kana to likseba gogole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o waɗi supervisé to laata hanki o lancement application kesso biteɗo hewyeti on application noon ko neɗɗo to wawi wonde kala ne wawi e on application noon ko neɗɗo wawi wonde kala wawi wadde identité e hoore muɗum on application noon ko neɗɗo to wawi wonde kala wawi hebde kayitaji tawa ko kayitaji état civil to leydi Sénégal temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeegom o neɗɗo hollirnoɓe ko candidat ji e sumgoji hooreji leydi kono teska kay ko yanoɓe joƴƴinode caution men ko capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo e oɗo saaha joni noon yetti ka ƴoƴƴinde ɗereji men ko cedde capanɗe joyo tan ko heddi kala naati e soyde to leydi Mali ko debbo desaɗo debbo desaɗo jaltunoɗo suudu mum to piɗon ɓesku muɗum yeehi kay tawtoyde maygal mum ko kañum tawa kañum e gorko kala ne mbasi pittali men e nder chambre d'hôtel to leydi Libéria to leydi secrétaire essence kañum tigui fetti toon ko famdi kala fodde sappo jeeɗiɗo wasi hen fittade mum to leydi Nigéria toonne ko tuyau carburant fetti waɗi fodde yimɓe nogas wasɓe hen pittali men kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men jolam jaɓɓeɗi ma en kaala guerre Israël Gaza yen ha to leydi Ukraine to leydi Allemagne ha to leydi Australie bisimilla mon e ketki hotondirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalwal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune cafro rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy Allah luɓi ɗum gandal e mbaw ko yaltinde mborosaji kewɗi gonɗi e nder reedu neɗɗo tawi reedu mum sekaka ko leɗɗe o rokkanma so tawi a waɗi no wiruma ni rafiji ɗi foof jalta ha laaɓa ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafine yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa yetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri suuna e gawri samme so tawi a waɗi no wiruma ni dendagal mborosaji gonɗi e reedu ma yalta ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji goragu kala e on fannomo jogui leɗɗe biteɗe muuɗa hirda ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui peggue usula pewnade bawɗeldede kala leydi e kala continent ko ɓeydoje arsigaji puttoji dabaruji ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo haala ko wone nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihara so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leyɗele ñamoje franc CFA ko 2000 franc CFA e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui numéro ko numéro makko weev kadi ko orange money kala lumboɗi hen haalis mum ma waɗa ɗum listihara ha no hannirti ni ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni to Nouakchott legal netteka to base makko tawateɗo to netteka kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro makko leydi Mauritanie numéro appel e numéro WhatsApp kala mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum base makko to Agnam Siwol ne golla ha no hannirta ni ene tawi toon miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Djiby Déme ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum omo addi leɗɗe moƴƴe cafroje ittoje seero ha laaɓa cafroje estomac
omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ataye so tawi a yari dendagal borosaji comiɗe nder ma yonkor yalta ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji. gandal ala coggu, cellal ala coggu, gandal kadi ala ko foti. gandal kadi e welde, gandal gonnugal e nundugal ɓuuri. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko labɗo reedu malaɗo wune cafro rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safra ɓen wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe sattoraɓe dewle e rewɓe dartoraɓe kala. omo safra ɓen wonduɓe asmo, diabète, tension e dendagal rafiji kewɗi. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe barogal ɓe seediniji bahli koye mumen ha haɓɓa kala. dendagal rafimo mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana o ɓurdata hen balle tati tawa selli ha wi wen. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra dendagal rafiji gonago no didorno e on fannu omo jogui leɗɗe ɗe mbiyete ko meeɗi moosa. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha cikka ko nder ɓerde ma hoɗi. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to leegal 6e e nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie. hakkude galle makko ne tawe hakkude robin 5 hakkude robin 4 e robin 5. so tawi a ari ha hakkude o ma sowno gara citernaji to gara citernaji ɗo sa yeeji ma sowno étage mawɗo ko ɗon ceerno Amadou Tidiane Diallo tawate. kala yiɗɓe hebdemo to banggue appel téléphone mbatta ko 46 94 21 91. so tawi ko yiɗɓe haalde makko to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrana ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji e golloto yiɓe ƴeewoɓe golle e wonɓe e golle ne ƴeewa embauche kala. jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni. an jambitowo koyɗe musoje, keceje musoje, ɓandu wullor, ɓandu jaaɗor, mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma, joguiɗo AVC, jogui karƴaga, ƴeletoɗo ha jamma jenga, ɓandu wonay jadde, jokkodire gorelte joni mbiya alhamdulillah. gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muma. gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ala rewam ala effet sa itti ko jamireɗa a waɗe ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. an tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musoru jokkodire gorelte joni jiituɗa hoore maɗa. hewɓe jokkodirɓe e gorelte kolliti cettima hena wayno ñabbuji kewɗi ɗi gorelte jangtaki kono kay ɓe jiitima hena koye mabɓe no feewi. sa yiiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorelte safrata kala. gorelte ne waɗa erago kala kay jaaɗo e nder internet tappi gorelte ha ko wonko yalti ko wona koɓe kolli ko andu a jokkodiri kono wona e gorelte mabɓe jokkodirɗa. sa yiiɗi hebde tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi ko leydi Mali gonɗa Bamako Badala Bougou walla mbiyen Daouda Bougou jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Daouda Sare mbatta ko 00 223 72 68
11 53 so tawi gonda koto Dakaru lamorgo leydi Sénégal jokkodita koye Baba Seck 00 221 77 882 71 02 so tawi gonda koto Zambie jokkodita koye Abdoussalam Ba to kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda ko to leydi France jokkodita koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e GSM dañen jamma ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba nogas e jeeɗi lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati eɗen goni e alarba sappo e tati dewo hoddayru hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi fargo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbirno eɗen gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hawrejo gendi Mauritanie talata hankino gase jeegoma lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati o waɗi supervisé lancement application goto biteɗo hew yeti noon firti ko mon identité koni min woni on application noon ine addana kala Mauritannajo joguiɗo joguiɗo kala Mauritannajo ene addana ɗum kay joguiɗo oɗon application ene addana ɗum wawde wadde accès e données mum personnel tawi ko électronique tawi kadi ene yaawi ene waɗi sécurité on application noon so tawi a télécharge ɗum e téléphone maɗa aɗa wawi kay ɗaɓɓirde ɗum kayitaji état civil ɗi jiɗɗa kala ko wayno carte ma d'identité national walla ko wayno yidde de passeport walla certificat de mariage certificat de naissance ha certificat de divorce ha e certificat de décès kala har ka certificat dise kala aɗa wawi ɗaɓɓirde ɗum ko windere nde ka e nder jokli nayyi e windere to mbawɗa wonde kala so tawi aɗa jogui oɗon application aɗa wawi kay ɗaɓɓirde kayitaji ma ha no jiɗirɗani on application kadi aɗa wawi yoɓirde ɗum kadi fereji taw ko fereji pewnugol ko wayno kayitaji jiɗɗa fewnude ko wayno passeport walla carte d'identité so tawi wonko yoɓete aɗa wawi yoɓirde à partir de oɗon application kadi aɗa wawi suɓade kadi centre ɓurɗo henanadema walla ɓurɗo ɓattadema taw toppiɗɗa wawde surveillede kay kayit ma namdiɗa o ha mbawa hebde ɗum hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen deuxiéme contingent tawi koɓe 8e bataillon armée mo leydi Mauritanie ɓe maintien de la paix e nder centre Afrique woni casque bleu en e gardogol commandant de la mission hono colonel Sidi Ahmed Aïda tawi kadi koɓe temedere capanɗe tati sagata ɓe ummima Nouakchott ɓe jaɓini Bangui woni lamorgo centre Afrique premier bataillon noon tawi kadi ɓen kadi ko temedere capantati sagata gonno ɓen jano guila yontere mayde nde ɓe jettima to centre Afrique ɓe gonata toon noon koye less jimadi hono lieutenant colonel Ahmed Wul Mohamed Kori on woni commandant de 8e bataillon ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hankino gasi jeegoma bowte Mohamed Cheikh El Ghazouani o suɓima diplomate tawa kadi ko ancien ministre biteɗo Mohamed Lemina Wula Selman o nomama ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to duwa lamorgo leydi Qatar guila 2022 noon Wul Selman ko conseiller à la présidence de la République o meɗino wonde ministre de la santé leydi Mauritanie e gan sagano wonno koye saaha laamu mawya Sidi Ahmed Wultaya caggal ɗum o nomanoma ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Afrique du Sud siftinde on Mauritanie taƴodirino banggue diplomatie e Qatar koye lewru mars 2021 ɓe belditno hano hannirtani e lewru mars 2023 kadi Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo gendi Mauritanie yehino to Doha Qatar lamorgo tawtoriyede kay sommet bateau sommet 5e sommet des Nations Unies sur les pays moins développés o jodinoma toon noon e gan sanga e prince
prince tamen ben hammed ɓe jewtidino ko heewi kay ko fati jokkodirala moƴƴala hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hanki o sete taw ko sukaɓe waɗoɓe recensement bindirgol ɓe gari to palais présidentiel woni to galle lamorgo to ɓe gari noon ko winditade hoorejo leydi ndi e famille mum kala e mbaadi 5e recensement général de la population et de l'habitat recensement noon puɗɗiɗo guila nogas e joyi lewru décembre o gasoɗo ko ñande jeenayyi lewru janvier 2024 hoorejo leydi ndi noon yamiri ɓesgu mum e famille mum kala nde ɓe bindito e mbaadi kayno kala citoyen gonɗo e nder leydi he no winditorto ni eɗen ero tan dendagal bandiraɓe nder galleji e nder guure men e cuuɗi kala to ɓen sagataɓe jetti to banggue recensement ballen ɗumen ha yimɓeɓe foof mbawa winditade hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Soufi Wula Cheybani ko ancien député ko yittargal kadi yilirde landa tawassul o holliri tigi wonde o démissioni o yalti ha laaɓi e kaɗon landa taw ko landa lunda wiyete ka tawassul e landa lunda wiyete ka tawassul o waɗi noon ɓatake makko de démission o huccini ɗum e hoorejo landa ka o ɓayyini ɗum kadi e hello makko Facebook o holliri noon ko caɗele kay landa ka jogui oɗo saaha joni addanimo tigi yaltude e makka ha laaɓa saabu landa ka natti jogade mbaadi fandare joguino no ɓe gandirno ko adanni siftinde on noon guila Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoɗo guenni Mauritanie guila ari e laamu kay teskama jaggue mawde taw ko tamminoɓe landawa sultininoɓe hen e kala saaha ene mbaɗa démissionné ko wayno kay gonnoɗo hoorede landa kam hono Jamil Mansour ko wayno biteɗo Oumar Wolvatta e ko wayno Saddati Mintou Khaytoun ƴeɗo kala mbaɗino démissionné e landa ka e woɗɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar so ɗum mimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen en accident musto waɗi e dow lawol ummade Touba faade Dara ɗum ko talata hanki nogas jeegom bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati accident waɗi sanga 20h jamma woni 8h jamma accident o noon waɗi ko tolno wuuro wittengo Pampim tawetengo e nder commune mo Thiamen passa ko moto Jakarta panoɗo Dara tawi ko dogannoɗo dogdu fakkide no fewi kañuma feri sarete o noon hay signalisation goto alano e muɗum dongnannoɗo moto o noon wetno ko Ibra waddamo yalanno duuɓi nogas ɗiɗi o barmino hen barmanɗe muusde no fewi ko alarba hande o hawri ela jalto hôpital Amadou Sakira Mbaye mo Louga ko hande kadi sanga 17h o ɗaminno wirnede to Dara ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni ndin mbaadi to nokku biteɗo Birkalen tonne ko accident waɗi toon alarba hande o tolno wuuro witengo Ngeur e nder département mo Birkelen hakkude leydi ndi yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men ko camion felmi camion goɗɗo ha pono yalla ngal fetti ngal fetti chauffeur ben o rogui tigui halfude oto makko ko ɗon tigui oto o felmoyi oto goɗɗo waɗi tigui yimɓe waɗi tigui mayɓe hen ɗiɗo e barmuɓe jeegomo goskiji mayɓe noon nawama to hôpital to morgo hôpital mo Ceerno Ibrahim Dawo mo Kafrina ko sapeur pompier en kañumen ƴetti ɗon goskiji ɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Kermassar brigade de surveillance d'hygiène brigade taw ko service d'hygiène mo Kermassar e waɗi saisi capanɗe joyyi e nayyi tonnes marchandise uji ñamateɗi taw ko périmé ɗi happu mumen gasi jaru oɗon marchandise noon qime ha capanɗe joyyi million e nder weekend o goto ɓe nangui ɗum noon koye nder épicerie goto tawatneɗo e nder leggal ngal Kermassar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen SI woni sécurité urbaine halfinnoɓe ko fati enquête ko fati kay e alhaali pépiniére ndella major pépiniére biteɗo taw ko pépiniére biteɗo pépiniére Cœur Yermande ɓe kolori tigui wonde ɓe gasni enquête mabɓe ha laaɓi rapport enquête o noon ɓe nawi ɗum to procureur de la république ndella major Diouf noon e gollotoɓe mum jeenayo enquête o moddiniɓe hen no fewi ɓe nuttinama noon to yesso parquet talata hanki o ko alarba hande no gasi jeeɗi lewru boote parquet tigui foti haalde kay holko fawa e dow mabɓe holno foti kadi tawi kono foti koɓe soketeɓe holno foti duuɓiɓe cokete e nder enquête he noon ko ɓuuri tengtude hen ko tawede kay wonde e kala saaha eɓe jeeya sukaɓe saabu kay bebbeyel gotel teskama o yeeyi ɗum cukalel gotel o yeeyi ɗum
jumtoɗum tawa o yeeyingel ko 8 millions woni millions jeetati haalisa France CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dépose noɓe kayitaji yidde wonde candidat ji hoorejo leydi e sumgoji paaɗi udditi ɗum pinnoji paaɗi kayin uddi hanki talata ɗum noon ko fate dépose wongol uddi ko talata hanki sanga minuit départ o noon koɓe temedde ɗiɗi e capanɗe jeegomo kollitino tigui wonde ko gembantoɓe gam yidde wonde hoorejo leydi ndi kono tan hewɓe jaadi e meelali beyi hay goto yiyani hay goto kaya yiyani ɓe oɗo saaha joni saabu ko ari déposé candidature ji mumen to cour constitutionnel ko ɓe capanɗe joyi wonde 51 ko ɗum tan woni ko yiya toon ko ɓen mbawi kay ƴettude parrainage mumen nombre o noon fuɗɗi ustade kay ko guila joƴƴingol caution mo 30 millions guila nden noon teskama ko arno déposé caution ngaji mumen kamɓe kala koɓe capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo tan ɓe gonno à partir de alkamisa janggo noon nogas jeetati décembre conseil constitutionnel fuɗɗoto tigui tirage mum ko fati kay ƴewde yurnitade ɗiɗon kayitaji dépose ɓe candidature ji mumen ƴewde kayen so tawi kayitaji ɗi ne timmi walla so tawi timmani ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha to Médina Gounass noon ko lebbi nayyi tan keddi ko fati kay daka Madina Gounass 2024 saabu ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru avril ɗum foti wadde ma en ketto cimtola musidɗo men seydi men correspondant men Ama Sambalo salamu aleykum rahmatullah e Dakar mo Medina Gounass hitaade ujunaji ɗiɗi e nogas nayyi ko fodde lebbi nayyi pawɗi sabu ko nogas jeeɗiɗi avril hitaade ujunaji ɗiɗi e nogas nayyi garowo wonata kirlol Dakar mo Medina Gounass ko ɗum saabiya ɓen ardiɓe commune mo Medina Gounass ɓe mbaɗi dawol mawgol ngam hiifde saraji Dakar o kala beele so jeygol ɗemimo dow so ari beele ene wawa haadde ɗon ɗo hiifa ɗo taw jeyge yettaki e Dakar o ceerno siraji gogo nene galle ɗum ɗo ko wuuro ngo fof toɗɗi so wiyama ko ceerno yamiri ko wuuro ngo fof yamira wona commission yamira wona mairie yamira ɓen ko ballat en tan kono ko wuuro ngo fof yamira ko fuɗɗorte tan ko Dakar o kono koko jokka wooda no haaldira par leeɗe ndaw ha kallen wuuro ngo fof e kadi e goye keddiɗɗe Mamadou Sow ko gardiɗo environnement e nder commune mo Medina Gounass omo arta e ngol dawol fodde min ko nanmi Madina ko ngol ɗo goyiide oɗo programme ina waɗe pour Dakar waɗaneɗe parfum pour ha waɗa sentire Dakar pour en cas ou jamais ɗo ha Dakar walla ha caggal Dakar walla ko adi Dakar o kam kala to jeygol ummori kam taw natta Dakar o ɗum ko hunde wonde fayida hunde no ƴettirani fodde no ƴettirɗen hannde ngol ɗo dawol ni inchallah oɗo lawol parfum battegol ɗo ngal ɗamina ko waɗa yeede carrière taro waɗa sentire Dakar o kono no bedda capannayyi o ni ko falade ɓuuri safrade musidɗo mon Amadou Samblo Medina Gounass fewde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu o dinama Allahumma amina Ama Sambalo yo Allah rokku en tawtorede Dakar mo Madina Gounass édition 2024 habaruji men ɗemngal pulaar serno mima to Medina Gounass koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali yelima to jen ha to legal yelima landa dawrugol jen ha to leydi Mali kalen kaɗo landa taw ko landa dawrugol wiyete ka yelima landa dawrugol yelima le changement joɗima congrès muɗum taw ko congrès muma nayaɓo tawi ko e mbadi ordinaire ɓe cuɓima comité exécutif central kesso taw ko tambotoɓe landaka ɓe cuɓima kadi mbiri mabɓe moɓe ɗamini gembude e sungoji tijjaɗi ona mbiri noon ona mbiri moɓe cuɓi noon ko gonnoɗo hoorejo landaka taw kadi ɓe cuɓi ko biteɗo Moussa Mara gonnoɗo hoorejo landaka o meɗino kadi wonde hoorejo jagorɗe e leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko fate imam Dicko tekkere noon ene surka hakkunde leydi Mali hakkunde mum e leydi Algérie ɗum noon ko guila kay imam Mahamadou Dicko waɗi jillu mum toon to Alger lamorgo leydi Niger lamorgo leydi Algérie o joddima toon noon e hoorejo leydi Algérie hono Abdel Majid Tebboune guila ñande 19 décembre noon 2023 relation hakkunde Algérie e leydi Mali guila nden ɗum fuɗɗi lubde dus Ahmed Majid Tebboune noon yewtidi e imam Mohamed Dicko toɓɓe ko wayno kay réconciliation to banggue rewo leydi Mali ɗum noon welani laamu transition ngu
ko ɗum saabi noon hono Abdoulaye Diop kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali o waɗino convoqué ambassadeur joɗiniɗo leydi Algérie to Mali hollirde mette mabɓe kay hollirde mette makko e mette laamu ngu kala e mbadi kay e mbadi joftigu ko noon kadi hono ministre des affaires étrangères mo leydi Algérie kañum ne waɗi convoqué ambassadeur leydi Mali to Alger ɗum ɓeydi jiiɓade noon ha ɗum ɓeydi jiiɓade ha kay leydi hen kala nodditi ambassadeur mum ngam teskede noon ɗeɗo caɗele ngam teskade ɗeɗon caɗele noon gonɗe hakkude leydi ɗiɗi e ɗeɗon tekkere surkore imam Ahmed Dicko yalti e deƴƴere mum o waɗi haalande makko holko saabi kay koyɗe makko holko woni sababu koyɗe makko e nder leydi Algérie o holliri noon wonde kay laabi tati horejo leydi Algérie ene ñaagomo kay nde o arata o waɗa tigui nde o arata kay nde o arata e nder o watta jangguinde e nder laboratoire goto taw ko laboratoire islamique baɗaɗo e nder leydi Algérie o wi e nder jonde makko noon hakkude makko e horejo leydi Algérie on wimo wonde kay mahi juma taw mahi o wimo on hollirim tigui wonde mahi juma tawa kana juma ɓurka mawnude e nder hono juma tataɓa taw koto banggue mawnugol woni 3e grande mosquée e nder windata he kala caggal juma makka rewi hen ko juma Medina kaɗo juma kaw mahi kañum woni juma tataɓam to banggue mawnugol o holliri noon kanko horejo leydi Algérie kan juma noon o yiɗi tan wona nokku juuleteɗo tan wona juulirde ɗum o yiɗi tigui ko e nder nokku hen waɗe hen laboratoire e nokku taw kadi yimɓe joom hakkillaji e ɓen witeɓe savant en kala ene mbawa wadde hen hebloji mum e heblude hen yimɓe e kala saaha kadi ene jurnito hen caɗele ha tengti noon e caɗele tawateɗen e leyɗele Sahel o holliri noon kanko horejo leydi Algérie wonde imam Mahamadou Dicko place mum ene tawe tigui e nder oɗon centre mo ɗamini wadde o holliri imam Dicko noon holliri kadi imam Dicko noon holliri ko ɗum woni tigui garal mum haalino kadi holliri noon kañum ala ko woni yidde mum e fandare mum so wona kay yo jaam duumo e nder leydi Mali beele kadi jaam arta hakkude ɓesguji ɗi kala imam Dicko haalani noon tan saabu o holliri wonde kay nde woni leydi Mali e nder juma makko wol yinnoɓe tigui yoɓa toon fittade makko caggal kayne dokkimo caggal kayne mbaɗe makko poison woni empoisonné mo o holliri kadi ena e kala saaha manipulation mo yimɓe dawrugol ɗum ɓeydino soƴƴude e ɓandu ndu seeɗa ha tigui o heeɓi hen tampere walla mbiyen rafi seeɗa ɗum foof ne jeeya gaddugol makko to leydi Algérie ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande alarba no gasjoyi bowte gonɗen ɗum ko musiba bonɗo waɗi to leegal bitengal kala bon courant leegal taw ko lawol faade aéroport e nder appartement goto walla mbiyen e nder hôtel goto ko debbo desaɗo to orsa koto leggal bitengal sebini koro e nder commune 4 mo Bamako arno tigui welnude aduna mum tawi o ari ko wofde Allah caggal noon caggal jooma galle makko nde yano nokku biteɗo bugoni on joom galle noon yehido uggini jeehi dokkudo bite kanko noon o tawtoyi maygal makko woni sonama o tawi ɗum noon nden noon on gorko arti tawi sukaɓeɓe tan e galle hen namdi holto nene mumen woni ɓe kolliri yimɓeɗa ɗo o yalti kila ko ɓooyi o fadi ko juuti noon waktuji juutɗi o nanani debbo yiyade ɗum ko ɗon tigui o felliti ummande jiilaw caggal ɗum ko ɗon tigui o waɗoyi déposé tigui o yeyto tigui commissariat de police gam wadde déclaration wonde joom suudu makko ko majjuɗo enquête uddita hen waktuji seeɗa ko nden habaru yalti wonde kay debbo goto e gorko nana mbasi pittari men nana maayi e nder chambre goto tawani maayi e nder chambre goto e nder appartement ko ɗon tigui nden police yeehi toon ɓe tawi tigui debbo jiileteɗo ko kañum woni ɗon e jaati kina goski noon ƴettama ɗon nawama to morgue hôpital Gabriel Touré caggal ɗum o wiroya koto guenare ñarel to guenare ñarel enquête udditama hen beele en ande kay holko yooɓi fittadu ɗiɗo pittali ɗiɗi holko yooɓi pittali mumen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar so ɗum mimi to leydi Mali koto leydi Libéria paɗen talata hanki
hanki ko camion citerne kañuma fetti e nder hakkude leydi hen waɗi fodde sappo joni neɗɗo wasɓe hen pittali mumen fodde capantato worɓe kadi mbarmi hen camion noon yani tigui yani koye gaska to nokku biyeteɗo totolam o rimduno noon ko essence o rufi noon yimɓe hewɓe gaari gone ɓoftude e siggade essence dufɗo o ɓoyani ko ɗon tigui citerne o fettino bombo ni ko ɗum saabi ɓeɗo mbasi hen pittali men to leydi Nigéria e nder région River mo Nigéria tone ko tana musɗo waɗi toon tone ko tiwo carburant mo yimɓe pusnoɗo e kala saaha yimɓe ne ƴigga hen en ciggo hen gaz en ciggo carburant ko on tiwo kañum ne fetti no bombo ni toon waɗi fodde yimɓe nogas wasɓe hen pittali mumen habaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men kedde Afrique ma jaɓɓo musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogu. Alassane Oumar Mbodj, assalamu aleykum wa rahmatullah. mi salmitimama Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko ndeɓiɗon e kabaruji men ko fate e dongre hono Afrique puɗɗorɗen ko leydi hono Guinée Conakry leydi Guinée Conakry hakkude mum e leydi taw ko kore banggue rewo ena wayno dey ɓen mbawi kadi uddude taw ko ambassade mo gonno toon to Guinée ɓe dañi ɗon noon fodde duuɓi 50 koɓe gaari ɗon guila kay ɓe keeɓi koye mabɓe e hitande ujunnaje e ɗiɗi taw ko lewru yorkoma ujunere e temedde jeenayi e 56 e gardugol e oɗon saaha ono Cheikh ono Touré ɓe mbaɗi ɗon gueɗe kewɗe e nder leydi ndi e guila noon follungo ko Mamadou Doumbouya gaari e follungo e oɗo saaha dey nanodiral ala ɗum noon ɓe joguima hono pellital wawde kadi uddude oɗo taw kadi ko ambassade ɓe mbawa kadi ono jaltude hono leydi ndi Nigéria sankiɓe e janggu bannugo toon ngu ɓe ɓeydima fodde kay 150 ɓen barmuɓe ma gon kono 300 taw kadi ko neɗɗo Uganda debbo nayojo e sukaɓe ɗiɗo taw kadi ko cankima toon e cuumu e janggu taw ko islamiyankoɓe e jeeyaɓe e fedde ADF mbanno toon Afrique banggue worgo yimɓe jeegomo cankima kadi waɗi sappo ɓe jiita kay ha oɗo saaha taw noon ala ko saabi ɗum so wona wameji bannoɗi toon to laddi Mast to RDC Congo ɓen lundiyankoɓe joyo mbawi kadi kono ƴettude taw kadi ko pellitel mumen e noddude e ɓesgu taw kadi ko kongonaɓe yo jaltu kadi e boowal gam ƴewde kay wiide kay wonde ko wotteji mbaɗaɗi guila nogas lewru boto ujunaje ɗiɗi e nogas e tati ɓe jaadani hen ene jeeya ɓen Martin Fayolou wonde e Denis Mukway ɓen nodduno yo ɓen jaltu mbawa hollude kono mette mumen laamu ngu noon ene sali ɗum ko ñalawma hande o nogas gueɗe lewru bowte ujunaje ɗiɗi e nogas e tati ɓe mbawi noddude kono taw kadi ko jibinande nde to leydi kono Maroc laamu ngu wima fuɗɗo rokkude balle fodde million e ɗin taw kadi ko galleji ñande nogas e jettati lewru ndu gonɗen ndu Ghalii Abuu Bah ko ɗum ɗo tonguɗen e habaruji men e dongre Afrique e oɗo ñalawma taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogu gam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Daffa to Mbuute ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓɓiri ko guerre hakkude Israël e Gaza puɗɗorɗen guerre hakkude Israël e Gaza ine jokki noon Israël naaɓe ene jokki jorde bomboje mumen e nder Gaza e kala ñalawma e kala waktu Hamas noon holiri wonde kay koɓe puɗɗi warnede tugui ñande 7 lewru octobre nde guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni koɓe puɗɗi warnede ɓe jettima no gasigo ujunere fawi temedere e yimɓe sappo taw ko Gaza naɓe waraɓe so tawi ɗon ko barmuɓe hen koɓe 5 ujunere e 150 e tati ɗum woni koɓe jarata e barme
paminaɓe koto leydi Ukraine paɗena konninkoɓe leydi Israël kañum nenen konninkoɓe leydi Russie ana jokki kañum en jorde bomboje mumen e nder Ukraine e kala saaha neddu toon ko wiyetede drone taw ko drone explosive joni noon ko ɓoyan koɓe ayni bombe tigui koye nder gare de train goto to yimɓe hewɓe darino fodde temedere capanɗe joyi neɗɗo darino ene terti train ko ɗon tigui e nder wuuro wiyetego Kherson ko ɗon bombo tawiɓe neɗɗo goto wasi hen pittadu mum yimɓe nayo wonɓe mbarmi hen koto leydi Allemagne paaɗen biyetenoɗo Wolfgang ko ancien ministre des finances mo leydi Allemagne ko kanko kadi woni hoorejo kanko wonno hoorejo Bundestag ko kanko yalti aduna talata hankino gas 6 décembre hitande ujunnaji 2023 to nokku biteɗo Offenburg to leydi ene tawe to worgo ɓaajo hirnangue leydi Allemagne koto leydi Australie uddirtena kabaruji men ɗeɗo balle kala ko toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗe keñeɗi mawdu no fewi tawate e nder leydi Australie alarba hande o noon laamu leydi Australie holliri tigui wonde kay ko keñeɗi jetti toon faade oɗo saaha joni ko wasi pittali mumen bila mabɓe ɓe jaara e yimɓe jeena e wasɓe pittali men to rewo leydi ndi kadi météo holliri tigui wonde météo holliri wonde ɓoyatama ɓe keeɓa kamɓene tampede kulɓiɗi no fewi woni hendu hewnu doole yadude e toɓoji kewɗi ndiyam ene tijja to banggue rewo leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonga ɗon habaruji men e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nate ɓosoje ko Saydou Abou Bah to Madina Gounas ko musidɗo men correspondant men permanent Amadou Samba Lo so tawi ko kedde Afrique ko ɓiɗo Alassane Oumar Mbocca gorko mo Saro Ndogu yo jaam Allah jogomi jogo on